for bali for ama. Allah for bini mi fa mi ama. Fason halula di for kalama. Sago mi hore majoni anwe yalama. Alhamdulillah deke mbori jogi ganyo. Mwande moko temi metri bernende. Boni minida kalti dodum yo jonyo. Koja mojuti fo pa me ma mende wedi. Mohamdi naji ko jogi manyamo ko jeya. Demi jo kurdo tuma ki maruto to jeya. Mwberne mula bani so ma I jango fie. Fondu de kala neto kanyu woni enia. Mi o tede mi wiyata mama mi foda no kono so arima mi nyam. Hamdi no te kako wawi huku. In de commission electorale, Moussine Ardio, Michel Nogari in de Nel Ben Doyenbe, Nel Noben Adan Yengar Kalin Yimbebe, Moutinet de Gor, Yengar Election, Kobenker Niltien Yengar Bini Bebe Njaram. Hashtagi, en bij wie de kop Hawaii wat de MMEDEN. Kan je ben van Nubu, som Gorna Mongas in Songjan en Gatra. Kabel tiski ko dum gong dum bi wadde hande wuro bin dum be puddaali tourne pour yaade jarno yibe be sitma o do election hay son nandane auto bangi cedele pondirel der koy meden kanko buri auto bondir bangi cedele pondirel men yibe wodbe be ma do sey Allah walin ha jittim don han non enen en donkara arde biombe be jaram wodi no bi be yo mu je Hussein Ardo delegation hono no arde no delegation ni o jarno yibe be e yinde mabbe o yafno yibe e yinde mabbe hatta non kala jogi kadi ngodja gorka e doliance jogi nelabe kadi Allah be tawde jogi doliance kadi nelombe be jettina kadi aussi sala jabi calmini jowuro min calmini imam min calmini responsable men politique wonbe do be fof no gawsu wirni min garin do min biyon hande en kawruti eden jaada ko mob men be kaldi dow de men kalani on on cikraf on fof jaadu don hen on fof dacci do wonno do arti tawti bandum e der hen cubiden comité électoral biden o do jogonto hen dendangal golle men dum na kadi wada hen teddule mawde mon fof daldi bandum min teske dum no feewi do e wuro he min kala kadi ko min gadduno do ko fewte buudi no famdiri fof on badi géré ha élection mon gassi hay goto on piddinen dum non koy den koy di non Daoudou Dia maire commune candidat men o andi non Allah wallimo binni on ballimo binni dum non yumin gar ha do e inde makko min jaarno on min biya Allah jaaram on jaaram min nyaagon kadi dental men gal gal ndenduden badden de do golle bela yu Allah tabirinen en dum waawa heddade parce que ko kawral tan fofu way gas gawso ha do doliance fof yawna dum ko ene fof kawren sen kawran tan so tawi Samba wina adda Demba weso Samba addi kañum majjat kañum hormu darto wara ar te so ari nafa yimbe fof en ji e da gandi no way donc hande jaarigal men gal foftini en ma wonno en e wadde gede kewde badoje developper gure meden non addi men ko jaarnaade woni inde Daoudou Dia e inde comité électoral de liggottomi wonbe do be o ko maire adjoint maire communal woni monsieur Kan wala Harouna Kan eɗen garde Alassane Mbeng ko goto e responsable uji men e jeenoɓe Mbeñuga Idy Gueye yentude Sere Diagne kañum kam kanko wiiko ɗo juuɗe ɓuurelimo guuri mi anndano hoko tagi o wiiko donc Amadou Thiam e Amadou Diallo e Abou Konté ɓeɗo min gardi e délégation e min garino ko inde comité électoral o fof addi min ko jaarnaade on e inde Daoudou Dia kanko fonno daraade ɗo kono noon nde min ngari ɗo ngol laawol min mbi minen o yonni yomin lomtomo o ngal lomtongal kadi ko kanngal woni ɗo haa jooni ene wayno son jiimin tan ko Daoudou Dia jiiɗon sabu ko kanko neli min yomin ngari min jetto on min jaarno wuro ngoo fof tawaaɓe ɗo yo kaalon kala mo tawaaka Daoudou Dia jaarnimaama e darnde nde darinoɗa haa victoire waawi heɓeede e ndeer ngoo ɗo wuro guuri Samba Diom nulal amen e moɗon tan doliyas uji min jogui e moɗon min kam jogimi hen ko toɓɓe yiɗi toɓɓere arwanide nde mo fuɗɗa haalde ɗo ko yo Allah wallu en jaarigal ngal tabita par ce que ko lojji ene e golle he ko fof ko sertude nde so tawi yimɓe certi tan hay hunde wotere heɓotako si en ndendi tan en mbawata hunde
sa yi makki su wodi ni yeno wonde so gagnima wala gagnaaki ngol do lawol ko yibbe rendude sino ko yimbe ciertude wonno o nami taade so gagnu wala o gagnaa ko ko wallimo ko non yo tinno iye won do dewnu don kongudi yi ha gettino mo wallube mo haa ni be yo wallu men ha kadi amu o yi rewde makki kono ini heewi ko makki yo wallata be ko be ngori fiyo yo fiyo yo be non ngol do lawol yo fu men o jaa wallo amin ñaagi on kadi ono rentude ngari ballondirɗen ha dañƴe ngo jiɗɗen dañde ko tinnoɗe ƴeewe oto capte ngol lawol ha ceerton so ceerti tan on ceerdam min son ceerdi min hay hunde en mbawata ene ɓuuri heewde noon ko nafa ko foti nafde en makki walli en hen ngari kala ɗo poste barkingo woni eɗen hen kono en dañ ha gasnoɗen ceerti ballondir ɗum noon wallata kadi ko jarna ɗon e dow inde monsieur le maire kanko wino ɗo yo yimɓe kawrit yo yimɓe gon ganda oɗo saaha ko maxal walle he kadi no halira ni ko noon mbaɗirɗen eyyi goto fof jaaɓi kala ko nanguno woppi yimɓeɓe gandi ko intérêt maxal wonɗo hande kadi so jottimo ɗo e résultat jaltude e woor he en gandi ko mbiyanɗoɗen yen kawrumo hol nafoore muɗum so tawi en kawrani maxal oɗo saaha o wiyata ni omo jogui majorité assemblée ɗum kam wonde ko haala mum alani eyyi ko kawral men ngal wallimo sa yi hanki talla sillani haala o wi maxal ko perdi Dakar ko département de Podor tan efici ɗum haalani ko perti e nder Dakar ko ko wiya o perti Ker Massar wiye ko ummi département de Kanelo efici ɗum ha en ɓuuriɓe 6333 quoi donc aɗa andi ɗum ɗon noon ko kawral men wawi wadde ɗum eyyi koye maxal kam hande enen fodde men en mbaɗi heddi ko kankon o rutta e fodde o waɗanen ko foti waɗanen ko kadi ko hewi ko ɓennuɗo o wonta wattu enen en ndewe maxal en gonde mum en muñi kono hande to tolnen ɗo hande en keftat wona ñagude ko doole men hokki en ɗum ɗon responsable uji men wonɓe dow ɓe kadi haaɓe gandi ɗum kamɓe so Allah jaaɓi maɓe daaro hen enen kadi wonɓe gaaɓe ma en puusɓe kadi yooɓe ɓeyde darade e wadde réclamé ko jeyɗen Allah jarama noon on jarama résultat o rewi lawol ene gaso wonde kadi département de Kanel fof commune hokkiɗen ɓuuri wodde eyyi par ce que ala keɓɗo ɗo presque 5000 ni e nder département he eyyi hay goto hay commune goto heɓani ɗo commune ɓurɗo heɓde ko commune ɓuhilaji ɓe keeɓi ko 4000 quelque enenen keeɓi 9120 voix e nder commune o 9120 voix te e gotani noon ene manque wodde a faamide ene jogui hakke 20000 inscrit eyyi 20000 inscrit joguiɗen woori ko 9000 e quelque heddi kay hankkadi ko tinnodiren nangodiren gonen neɗɗo goto ko heddi ɗo e manda maxal ko mi yiyani holko addata haare men saabu ala pododiral gongal ɗo e 2024 sowona maxal yo walle eyyi maxal walle ɗum noon wadde en bloque ɗe ko ɗon kadi mbawɗen darade namɗoɗen dow ko poɗɗen hebde keɓen so tawi en certi tan wodan ya funtaɓe jaada e ɗum ɗo heddiɓe jooɗo mbiya kañumen gala hen donc sen kawri e gondi neɗɗo goto mo kalduɗa fof wiye minen ko ɓeeɗo mbi o ɗum min mbi kala ko jiɗɗen aran tawa en ɗo hen eyyi kadi politicien ronku famde tan kono sa ari yimɓe a wi balle ham ballimi a yeehi a yejiti ɗumen janggo ka garto ar ka baɗo politique sa arti yaahaw ko kamɓe ni mbiyata hay sa arano ɗo min mbaɗat par ce que mbaɗanɗa min o min mbawi tan ko wadde ɗum baɗo politique fof ne foti wadde ɗum e hakkille muɗum donc noon tinnuɗen tan eyyi nangudiren continuen e gondigal so Allah jaaɓi ko neɗɗo min ɗo o a wiya yettota kono min mbaɗi hen doole amen neɗɗo noon ne foti hamminade baɗemayani ene wuuri te dañat noon heɓoto gaynage ngaru yoni baɗe aɗa wuuri ɓurdo fo mamay mi jottoɗo ɗumma ñam ko labbi ñamata ko jananɗe neɗɗo noon timay aɗa wawiide ɗum hande janggo tebina nanti yaɗum yanande hakkillaji ɗi poray aɗa andi tere sellunde mbimi hewarado donande andu adduno darak ade yurmini yaka tan anda fo no foti taƴana balle mi ñamata ko wona suga so Allah fobimami am mi heɓɓanta tene ar suga amdina joɗe hunu kam malaɗo koko laɗo joom jamanu noon ne laɗo yenkinima goɗɗo yo rew ɗon belade e meta
daro horat sare gon pelade e dogon ko Allah yo baron